Peor que a la televisión, ¿no? Nada. A ver, Ginosa. A ver, una. ¿No? Tengo ser una. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون ولا يحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم ولا يسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا خمسين عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله تبارك وتعالى: وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم. الذين بين كفروا بتوليبة يفر به أتو بين من بنبي للذين آمنوا هرنو إنبي جنبي اتبعوا سبيلنا توكي دينامين ديننا دينامين ولنحمل خطاياكم minon bo min eftan junubaji mon fittibaina ha tokkaki amin ɗo in kanatto ɗi laatake ɗi ɗon walamru bimana alkhabar o wi amru man haaɗo ɗo wato bimana alkhabar wal nahmillo ngam laamul amri nasti fiilu man ɗum ɗo holla ɗum amru wato amma o mufassiru min wi dow ɗum khabar on wato wal nahmil khatayakum minon bo min eftan waɗo hande wato nden min eftan dede junubaji mon won allah ceniiɗo wiyata wama hum bihamilina min khatayahum min shay ɓe pewan wato ɓe gonay ɓe eftoɓe junubaji maɓɓe ko ɗumen ɓe eftata innahum lakadibun kamɓe kam ɓe pewan ha ko ɓe mbiɗo fi dalika ha bolowaɗum ɗo ngam ko moƴƴo fu kugal mum walaysa lil insani illa ma saa wa anna saiyahu saufa yura ɓi adama ka wala ko wonani mo illa ko o huwi e bo kugal maako man o holletegal o warjititte ha dow magal ko moƴƴo dede kugal mum kañum to huwi miskala zarratin khayran ma o tawan bar jari man to huwi miskala zarratin sharran bo o tawan ɗum won allah cende wi wala yahmilunna askalahum awzarahum ɓe tanmi eftugo junubaji maɓɓe wa askalam ma askalihim be junubaji goɗɗi bo awtade e junubaji maɓɓe man goɗɗo wiyanen mbino jonta goɗɗo ande rondata junuba goɗɗo eno en mbiri ha ɗo bo
be ndodo to zunubaji ma e be zunubaji goddi fere o goddi fere man kambe gondi no sabon ma kanjum woni gawli himdi no woni na gam dalila e bino mu'minien itabi'u sabila la tokke dina min go wa itlalahum de majjin ma mugallidihim wa to yembitobe be tokki be en andi wato to latake goddo o majjini goddo ne kanko won sabu majjin bu o yaman to kadi zunuba ko yaman fagiti kanko bo be gedal ma ko hato kanjum ma non do aywana wato wa ilala yumma majjin ka mugallidihim yembiti bebe wato tokki bebe goddo mugallid wato mo yiata goddo do wada hunde den o tokki mari kanko woni mugallid en andi ha wato ha sharia wato hande dum do sendo dede hande goddo lati do mujtahid mullak be mujtahid muqayyad wato hande be mutawi be mukallid wato mujtahid mullak kambana imam maliki aywana kambe do mujtahid mullak Imam Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal irin be do kambe wato goto fu yete mujtahid mutlaq wato mujtahid mutlaq wato wala goto tokoto dede ko hefti ha alquran be hadise do kanyu wano no hutinirta kanko ni mujtahid mutlaq goto fere bo nan mujtahid amma muqayyad kanko bo o tokoto o tokki masaba goto amma o do da ijtihadu do masaba wal bana imu rusdi ni kambe bana imu rusdi ni mana waji bidaatu mujtahid wato malikin kejo amma do ada ijtihadu hado hande masaba maliki wal bana waji tamhid aywana kunandi bani do boye mujtahid muqayyad nen goto fere bo wonan muttabi moy woni muttabi do kanko bo jangi o heftan ko ko hande o heftan dede ko wi a ha defte o jangi o heftan o yoti heftugo hunde to lati kaza wato hande de luri be sunna o wudina dede ko o tay luri be sunna do hosa sunna o do bo wiye muttabi masalan bana goddo o jangi o heftan defte o wari o delliti ha do defte masaba maliki o tay be min nangugo juude juula dum gayaru woy o timi hadise ji annabijo sallallahu alayhi wa sallam o tay kala defte hadise patde gaddi goddo nangan juude on juula wala deftere hadise ha nder defte chaahide mawde wolwude hala dede bi adama to juula no juulirta de gadda hala nangugo juude o timi ha tafsiruji alquran o tay tafsiruji mawde do pat fasalli li rabbika wanhar be fasitiri dum nangugo juude wato irin banni sai o acci hala je togo o tay dum de dum luri be hadisi annabijo kam annabijo on ne laado hamin aywana naw windu be defte luttube sai o hosi kongol annabijo ro burni ha do kongudi beago o bo kanko wiyete muttabi wato o do tokki sunna ha woni fu o hefta non man e moni mukallido kanko ka o heftata kanko ka o jangay o anda ko dum aywana kanko on mukallid kanko ka o do gallani masaba ngota wato to masaba maliki ma kanka wantan o yottai heftugo to masaba shafi bo non mantan o yottai heftugo amma kanko man fu be yottai heftugo do yake o heftai on dagani mo tagliban do de amma to o hefti ya kanko fu to nani mo dibo yo fiti mo nda kaza wato kanyi woni wonde annabijo sallallahu alaihi wa sallam kaza do nuri be wan kanko do ka se wacha to o do woni mukallid kadi to imanul mukallid man do mo dibo do mari lura la do ma ko imanu ma ko jabete na ko jabata ake imanul mukallid wato on ko do yembita tan amma o anda aywana o do yembita bani be poti ata wi ka jabata ake tagliban wona hata wi ka o ka jabata ake aywana amma ako lutti on on be mari lura bara wanda o do tokki goddo tan o juula no juulir ko juulira no nodo baawo di man aywana do on be luuri jabete na ko jabata ake ne ka dirda be sen janga kadi wato kanyi en biata to sar ya ku gal jabe andal lo ka se tawe ade de ko goddo huwata man se andal ka tawe andal hunde man no huwa man salay go na ko janga ha warta modi bone en bolo anta do de andu go ko huwata o so on farinda do andu go no ko huwata do mo dilla mo di bo ora wata mo di bo no ya mo di bo mi anda no goddo yeyir ka bawo sudu na se to saati deftere modi ho ani chamo ni be hore onon ya mo dano ayir ka bawo sudu au mo afira ko sallallahu alaihi wasallam anas tandar na heda jono to atito ndahe a tungorto da ko biata ya ti adun nastama ande ya ke to aduna ba usudu do awon wata inda li muhimmin ko dandi bani e chamne di man para timina kan ko se o lorni ta modi bogo nana wi abon nonno o loro o jamta na gardambo no nangirte modi bo timdi na moto timini nanga haye so ma ko yiya nanga haye so ma ko yiya no nangirte kan ko bo nanga modi bo yiya wi abon nonno ande loro modi bogo tindi na mo julde mo julaye so ma ko yiya no juliri timini wi mo julo an mo
o juula modibbo go yiya tabitina namo nonnon to ɗo kam o janngay amma o anndi de dey ko o huwata doka to o huwi kuugal man ngal laaba na sey to hoosi deftere o saati on en nufoto be wayne janngi janngi ɗo a anndugo de dey ko o huwata man o ƴamani to ɗum man ɗo jonta ɗo goɗɗo to o waɗay noon ɗo o walaa geldol ngam wasilaaji no goɗɗo anndirta man ɗuuɗi goɗɗo hoosan kasete yel annde de dey ngel tindini nagarɗam ɗo no woni o annda no nanngirta man pat modibbojo tindini ɗum haa kasete o hoosa o yaha o heɗi to o waawa nanngugo man ban no nanngirte nden o waɗay banni kam na to hannde o seli kana kanko on selni hoore maako to ni banni man fof o yottay waɗugo kam to kanko on yeebi hoore maako wasilaaji man ɗuuɗi nden anndal man waa feesi haa woni haa fattude pat modibbo ɗon naane no ɗo janngirde ɗo saɗino yaake man fof yimɓe njanngino dey yimɓe umotono ɗo ndilla be kosɗe haa zaariya haa kano haa ƴoola en ɗon no nana ɓe ndilla haa toon ɓe njaha be kosɗe ɓe njaha toon ɗum mari saɗirma a to hannde ko yiite ko ɓe njanngira jemma wala sey goɗɗo dilla haa ladde ya wula geene tokkito ɗum jannga ɗereji ko ɓe mbindira ɗo ni wala winnda hallare defte ɗo ngala to goɗɗo heɓi ɗerewol be dawa mum wombino ni hannde o jogo ɗerewol man be bindirgol maako cettaangol tan o dilla haa majlisa modibbo wara o jooɗo modibbo kadi dursi kuuje an par hoore jannga tan to janngi o nani o winnda kanko bo haa ɗereji maako o hoota o yaha o yiito haa ladde go o habda banni o dursa en nana ɓe mbiya woɓɓe saɗirma haa yottina ɗum yannde lootata limse on fuu seya jooɗo nder maayo to o looti limse o liiri ko o ɓorno wala o nasta nder ndiyam o lumbo ton toon heɓa ɗam wirnanamo a lawra maako haa to limse yoori o hoota yaake man fuu yimɓe ɗo ummo ɗo ndilla njaha jannga man ngartirana en anndal diina sakko jonta ɗo goɗɗo wiya geldol mi janngay geldol wala to goɗɗo janngay ɗo ni o wala geldol ko peetel haa yeeso allah haa woni haa fattude pat wato modibbo ɗon aywana mo janginde sey to a noon a sali tan sey to a noon a sali janngugo amma wala fattude a wonata ni goɗɗo mo annda fardu ayni ma wato hannde goɗɗo annduɗo fardu ayni ma laata walaato e to wala kam nder wuro man nder wuro man pat walana ko na nder wuro man ni nder province man ɗo wala modibbo na hunde nde ɓe kaɓɓanno jahangal ɓe ndilla haa yaasi leddi en mbi haa ƴoola haa zaariya be kosɗe nden a heɓi ɗum ɗon nder cameron ɗo anmo nder cameron a woni a foti a nasta moota a yaha jippo a heɓa ɗum a warta na bo hannde be ngeenaari a yoɓata nden a waɗay kam na noon yeebi hoore ma sakko ma ɗum yottay haa noon e mbi haa wuro ngo a woni haa fattude a woni fuu ɗum ɗon bal nder saare nde a woni fuu a tawa goɗɗo feere kam nder saare nde o woni fuu o heɓan fardu ayni maako wona amma o suhlanaaki ɗum to weeti o hirritaayi kam ka o ɗon dogga tan dogga dilla ya tefa karoy kare duya ɗo tan kañum tan ko suhlina banni banni haa ajaliyel ɗo waɗa to ajaliyel ɗo waɗi ni hunde pat wonnake kadi yaake man ɗo on to haa ajal ɗo waɗi nden goɗɗo hirriti kanko o o defayno de dey ko waddinomo haa duya yaake man kam hunde pat wonnake kadi kadi kañum ko moƴo habda taskano hoore mum ɓe mbiyata yo wato allah wiyata wa mahum bihamilina min fatayahum min chey innahum lakadibun wala yahmiluna akalahum wa akala ma akalihim ɓe hannde dongle goɗɗo feere ɗe zunuba ɓe ndonotawtade e zunubaji maɓɓe mi gawlihim lil muminina ngam dalila kongol no e mbiyan no muminin ittabiu sabilana tokke dinamin wa iklala hum de majjinfe mogallidihim yembitoɓe ɓe wala yusalunna yawma alqiyama ɓe ƴamete ñande ɗo ngal amma kanu yaftarun e ko ɓe laatino ɓe ɗon no kewa go yakdibuna ala llahi ko ɓe kewanan no allah go ɗum so ala tawbihi wato haaɗo ɗo wato ɓe ƴamete man ƴamde man ɗo ɗe felore wallahu firtu ilayni laamu fasam laamu haa fiiliji man ɗiɗi fof wala yusalunna yawma alqiyama ɓe wala yahmilunna akalahum wa akala ma akalihim laamuji man ɗo ɗi ɗiɗi fof wato ɗi hunayere wa udifa wato failuhuma wato failimaji moytama kadi woni alwawu wa nunu rafi be nunuol tunde allahi wala gad arsalna nuhan haɓiga min neli annabi nuhu ila gawmi ni ha yimɓe maako annabi nuhu o wi kamto won arandejo annabo en e sharia ɓe ɗuɓi ha inde maako lampuna ko abdoulgaffar ɓe mbi ko wimo nuhu wato ɗuɗugo bojji ngam nako halluga arabia ɗum bojji wiyeteno ɓe mbi kañum wimo nuhu e ko waɗi o woni ha o wiya nuhu ɗo ɓe mbi o yaltino bosaru on ɓeno wiyata bosaru man heƴi tugel mum ɗumma haa ɗo on jawmirawo jaami o wiyata mi noon tagi hunde a wiya nde yiddude mi wawata tagugo onna allah yuha tabarakallahu ahsanu lhaaligin wato jawmirawo hayru maako ɗuuɗi tagle maako boɗɗe nden anto a wiya tugel man ngel yiddi min bo tagigel on kadi iga nden man oɗo woya kadi on ɓe mbimo wato nungu oɗo mbi banni o omru ungurɗam maako arbauna sana yaake allah nelamo ɗo ɗum konngol
awattara koko ɓuuri woɓɓe feere mbiyo duuɓi temeɗɗe tati e capae joyi ono nela yakima noon allah nenimo nden falabita fihim o jooɗi ha yimɓe maako goo alpha sanatin duuɓi ujunere illa 50 aman sey capanɗe joyi woni wala wato duuɓi temeɗɗe jeenayi e capanɗe joyi ɗo kafaɗo ɗo ƴewnira yimɓe maako ha laawol goritingo allah ofum ila tawhidillah ɗo ƴewnira ɓe ha laawol goritingo allah fakadabuu sey ɓe pewnimo ɓe cari annabi nuhu o ƴewni yimɓe maako laylan wa naharan sirran wa alaniya o ƴewni ɓe wato jemma ɓe ñalawma o ƴewni ɓe no wangi o ƴewni ɓe no suuɗi ɓe mbi annabuno ɓe jonta kam kamɓe kam ɓe caalake ɓe ngala jonta kam moji ɓe on donti ɓe wato moji ɓe on donti annabo en kuuɗe annabo en ko kuwa no ku jonta ka dow moji ɓe ɗum ngoni moji ɓe ngoodi dongal kam wato moji ɓe ngoodi dongal ronduɗo ni annabo yo nden o jooɗi o lumminiri juuɗe maako kam wato faka dede ko allah waɗi dow maako umrimo ka o huwaji toni o waɗi noon kam toni o jooɗi o lumminiri juuɗe kam o huwaji ko o umra wato hande moji ɓe ɗum kamɓe daroto kamɓe dari darde annabo en to en jiɗi yigo annabo en en daara moji ɓe kamɓe on donti annabo en moji ɓe ɗo labagal dina pat ha maɓɓe woni wato fofo en mbiya lakileji aljanna lakileji aljanna ha maɓɓe goni ngam to ɓe kollayi en wamde ɗo ni to ɓe mbiyayi en ñamatakini enen ka en ñaman en anda kamɓe on andi kamɓe on geccata en kamɓe ka ɓe jaɓi ɗum ɗo tokki wayne jaɓi ha wayne jaɓi ha wayne ha yetti ha annabo en banni kamɓe on kollata en gaduru woɗay kaza riba woɗay on en nanko en acca ɗum kamɓe on geccata en to ɓeɗo lakileji aljanna ha maɓɓe goni toni laati ɓe lumɓidiri juuɗe ɓe jorake kam na ɓe paddi en ha aljanna kañƴu kadi woni kuugal manngal ɗon ha dow modiɓe aywana wato ta goɗɗo nana banni o wiya kanko ka o jooɗo ha saare sey to modi bo wartayi mo yecci mo de aa an bo sey a tiiɗa a tefa to modi bo man woni aya a ɗaɓita andal ko yarete ha aljanna man ha maako kanko bo to a yehi ha maako ɗo o feesina jikku maako o hokke andal man o waɗani wakkati de nde hande no a heɓrata andal man amma kadi asli kam modi ɓe ndeɓe koosi kuuɗe annabo en kam jooɗe kam na wala doole se ɓe ganca dow lesdi wato ɓe kolla yimɓe nda dina man no ka woni saabu en annabijo sallllahu aleyhi wa sallam ɓe cankitino ha lesɗe ɓe jooɗaki woɓɓe feere maayi ha rusiya to ɓe ndaara ha hasipol jazira al arabia woni woɓɓe feere ndilli ha espagna to woɓɓe feere ha masre ɓen ɗo janga wato amrunul asi kanko maɓɓiti misra ɗo ɓe cankiti ha dow lesɗe ɓe jooɗaki wato pat gam ha dina allah sankito na ha ɓe tefa jawdi na jawdi wurtini ɓe ɓe pat maɓɓe haala dina man ɗo on ɓe cankiti ha lesɗe wato ɓe maɓɓiti lesɗe ɓe hande ɓe cankiti dina allah to waɗi kuugal man ɗo ngal ɗon ha dow modi ɓe jonta wato modi ɓe se ɓe anda dede noyi on dina ɗo noyi hande ka sankitirte se ɓe dawra ha dow man amma to ko moye jooɗake ha saare on kana wala ko huwata goɗɗo goto ka wala ko foti waɗu wato se ɓe dawrida zamanu pat ɓe dede no kuuje fuu jahirta wato kala zamanu fuu ɓe dede yaake mum no woni bana naane no a tawan no hande ha zamanu fuu goɗɗo goto wonata ardiɓe juuɗɓe man biyaman fuu kanko on umran no ndano on mbaɗata ɓe tokko jonta bo naanon jonta bo ko ha wuro woto ma a tawan yimɓe ɗon geɓe geɓe to ko ɓe fu kadi se kefta dede no ewnirta no ewnirta wato hande himɓe ha laawol dina bal wonɓe nder dina man ka taw no wo'itinirnarta ɓe no wo'itinirta ɓe wato dede hande ko ɓe kuwata man hollita ɓe ɗum ngam en andi goɗɗo wato ha nder o hollan dina ɗo o hollan mo wala nder dina man nasta dina man o hollan bo gonɗo ha dina man mo andaka heɓa wo'itina dede hande ko jogi man ɗo heɓa anda dede hande ko huwata annabo en ko sali ɗo to en limti annabojo ko mojo huto en mbi en bolwaɗi sam ha haala dina wato en tawan annabo en kamɓe kuwi kuuɗe maɓɓe timmuɗe ɓe ndilli wato modi ɓe accani on kadi to nakkisi bo nakkisi annabi nuhu en mbi jemma ɓe ñalawma en ɗo jangga ɗum ha suratu inna arsalna nuhu hanto wato jemma e ñalawma no sirri eno suuɗi e no wangi pa oɗo ƴewnira himɓe maako ha laawol dina ko watta duuɓi temeɗɗe jeenayi e capanɗe joyi annabi yaago ha o wari maygo o mofti ɓikkoye maako o wiyata ma tabuduna min baadi ko on ndewata ɓaawo am o ƴamayɓe ko on piloto o ƴamayɓe sana'a ɗumi on mbatta o wima tabuduna min baadi yaake man ɗo oɗon ha ɗeɗɗere mayde yaake ɓi adama wonata ha ɗeɗɗere mayde ɗo yaake man oɗon fi ashaddi sa'at ha sa'aji ɓurduɗi satugo ha dow ɓi adama on o woni yaake man ɗo amma fuu o wolwi banni annabi yusuf o sakkinama ha nder fursina ha ton man ɗo fo o accay hollugo haala dina ha nder fursina ɗo fuu ɓe ɓe gari ɓe yamtimo haala koye ɗi
fato o jaabaki ɓe aran man ɗo si o wiɓe arbabu mutafarriguna hayrun am illahu lwahidu lgahar ɗo on o ɗumani ɓe haalata o hitta o ande fursina ɗo ɗo ono suglani en andi fursina bo ɗum gawire geeto amma ɓe noon fo o jeeɗaɗo fato annabo e noon ɓe fo annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam ha o wari maayi bo simtina la ilaha illallah inna lilmauti la sakrat allahumma aini ala sakrati lmaut assalatu wassalatu wa malakal aymanuka ha ɗon man ɗo ni o jeeɗaɗo fato o ɗon ha nder ɗeɗɗere mayde o wiya mayde ɗum woodi ɗeɗɗere nawde allah mo hoynanam ɗeɗɗere mayde se o wiya saabo en ma to lismei julde lismei julde bonane ñaame mon o wasi ha ɗon man ɗo haala julde haala wonango jeyaɓe haala wonango rewɓe annabijo accayi ɗum wasago ha ɗon ha o habdi ha o wolwa wolde man nde wurtaki lati ragare hande pofde mako banni hatta colel wato ɓe mbiyata colel annabi souleyman fo jooɗaki ɓe kangel fo ngel jooɗaki ngal ngel ɗo wondi ɓe annabojo kangel fo ngel jooɗaki kangel fo ngel dilli ngel wi inna wajadtum ra'atan tamlikum wa utiyan min kulli shay wala arshun asim ngel wari ngel ɗo yecce annabi souleyman ngel wi debbo man mi tawimo oɗo rewa wato hande ko luuti allah na allah o rewata hanko ɓe yimɓe mako fo ngel jooɗaki annabi souleyman windi patake on hokki ngel ngel yaari kangel fo ngel jooɗaki ato to modi bojo jooɗake kam o anda kadi kugal huway marɗo lakile aljanna ni o jooɗi o lumidira juuɗe o holla en kano aljanna man heɓorto annabo en ngala kamɓe modiɓe wanni kamɓe jogui lakileji aljanna man to kadi doole kamɓe se ɓe tiiɗa ɓe wallotirgo ɓe ardiɓe to ha toon masuliya mawɗo man woni ha dow ardiɓe gam modi bo dede no o yetti fo ha less ardiɗo o wonata to kadi ardiɓe man ɗo kamɓe ɓuuri margo masuliya mawɗo fayi aywana kamɓe ɓuuri margo masuliya mawɗo gam kamɓe mari bawɗe aywana to nde kamɓe mari bawɗe ɗo masuliya go ɗon dow mabɓe ɓe dow modiɓe go aywana luttuɓe bo kabda kadi tefa hande no keɓirta andal man ha modiɓe man haɓe keɓa kamɓe bo lakileji aljanna go falabita fihim alfa sana ejo annabi nu jooɗi ha yimɓe mako duuɓi ujunere illa hamsina aman se duuɓi capanɗe joyyi wato duuɓi temeɗɗe jeenayi capanɗe joyyi yaduhum ila tawhidillah oɗo ƴewniraɓe ha goɗitingo allah fa kadabu se ɓe pewnimo fa akhadahum tufan ilam tufan en nangiɓe kadi a ilma ul kathiru ndiyam ɗuɗɗam ɗafa bihim wato ɗufodi be mabɓe wato wari yutiniɓe wala hum dowi ha dow mabɓe mutniɓe fa gari guɓe yooɗi wato annabi nu kanko wonde o wari o holli himɓe mako dina ɓe cali ɗo allah ceddo umrimo o awa leɗɗe wato o seha ko waɗa kombewal allah halkani yimɓe man o waɗi noon man bo nde ɓe gari ɓe tawimo oɗo seha leɗɗe go ɓe mbiyata hande nu ka ɓawo o aƴino annabaku go hande bo warti o sarfantiyejo na ɓeɗen jancamo banni ha yaake allah ceniɗo wi leddi ɓulla ndiyam asama bo tomna ndiyam go wari hawri kadi ono umri annabi nu hoosa yimɓe nuɗɗinɓe wata ha nder kombewal mum ɓe hande none dabbaji annabi nu go hoosi ndiyam go yutini himɓe ha ɗon man ɓi ko kanaanu fo halki wato ha en anda dina ɗum ka komoyjo hoore mum wala ko baba he anta ɓinguel wala bo ko ɓinguel he anta baba annabi nu ɓi ko kanaana halki o wiyata jawmirawo ɓiyam ɓiyam allah cenɗo wiyata mo wato o lataki nder yimɓe ma kanko aywana wato o lataki nder yimɓe o lataki nder yimɓe ma wato ɗum amadu ko gayru sali banniko na o muminijo banni wato ɓi ko man halki gam jogaki dina dina ɗo komoyjo hoore mum gam baba jogui dina ɗo watta hande ɓinguel hisa gam man gam ɓinguel jogui dina mo watta baba hisa ɗum pat ɗum banguɗum ha alquran annabi nuhu ɗo annabojo ɓi ko kanaanu halki annabi ibrahima ko annabojo baba ma ko halki wato dina ɗo ko moy hoore mum hoore mum on hande huwan to huwani hoore mum ma hisi to huwanayi hoore mum bo jam kañum andi amma goɗɗo huwa nden ana heɓa ka waɗata to kuje goɗɗe feere ɗe duya kam goɗɗo huwana heɓa jonta jawdi ɗo ni goɗɗo feere tefa jawdi nafuman wara yonte tawya nafuman wara tawya tefay sam an bote jawdi man a heɓa amma dina kam wato to ni goɗɗo he tefi dina kañum tefani hoore mum ana tefay dina mako ɗo wala ko nafirte ko ɗum aywana dina mako ɗo wala ko nafirte se to an ɓaɗo jogui dina man a tefi hande keɓgo dina man ha mako to won nafu man warata yotte kadi amma to aɗa jooɗi an awawi allah goɗɗo feere reni ha dunaɓe to kadi waɗatako aywanam se to an bo aɗo habda an bo aɗo habdana hoore ma fakadahum tufan wahum zalimun alha maɓɓe kamɓe ɗo ɓe hawtanɓe allah mushrikuna ɓe hawtanɓe allah allahi fanbeynahu wa ashaba safina min kisnimo kanko annabi nuhu
min kismini kanko annabi nuhu way nuhan wa asaba safina bihim inaftunoɓe komiwal go ay alladina kanu maahu wondunoɓe beba ko fiha nder komiwal wa jaalnaha ayatan ibratan lilalamin min mbaɗi hande ɓe ɗisa annabi nuhu ɗo min mbaɗi ɗum ɗum wasu lilalamina ha tagee ko liman badahum wonɓe ɓawa minannasi inde yimɓe an asaw aywanam noni hande ɓe geddi rasulahum nelaɗo maɓɓe wa asha nuhun annabi nuhu wuuri bada tufani ɓawa tufan ɗo 60 sana duuɓi capanɗe jeego awa aktara kobo ko ɓuuri hatta kasurannasu ha yimɓe lorti ɗuuɗi kadi ni kadi gisa annabi nuhu nden wa ibrahima وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين قال الله تبارك وتعالى الله بميدوي واذكر إبراهيم سفتر قصة النبي إبراهيم أبو إن قلوا قصة النبي نوح إبراهيم دم أبو الأنبياء kanko woni baba annabo en en andi kanko mahi suudu oɗon nder mahuɓe suudu kaaba wato suudu kaaba himɓe ɗuɗɓe mahidu iga malaika en tawon annabi ibrahim mahi suudu kaaba o mahiti kadi kanko be ismaila waton woodi magamu ibrahima ɗon wayi makka fo andi ɗo ha babal o dari o mahi suudu man kosɗe mako babal o dari man ɗo wangi koɓe yiyanma wato kanko man ɗo ɗum abul ambiya yiɗgaɗa li gawmi yinde o wi yimɓe ma ko ubudullah wato goditine allah watta ruhu kulemo wato haafu saba hu kule yamina mako kanko annabi ibrahim o o mari no debbo wiyeteɗo sara nden hande debbo man dayani aywana nden debbo go laati ɓe mbiyata wato laati dayata ɓe dayata hoosi korɗo mum gokki mo wiyeteɗo wato hajara se korɗo go o suli ɗum o daydi ɓe mum ismaila nde o daydi ismaila go ismaila man kanko woni leñol arab en ama ko leñol arab en mutto nde o dañi ismaila go se kanko sarat mo se o haaji kadi kajal nani mo kanko go hoosino korɗo man hoosi dow se kajal nani o kankoɗoawa awona o dañi nden dalila kajal man go annabi ibrahima se hoosi ha jal ko wasiri ha makka woni jonɗa wati muhaadu wari o ketti ɓeɗine tecci se o lorti oɗo dilla ɗeko ko wiyatamo accatam ha ɗo feere ande kadde jareɗe ɗe wala ndiyam wala ñamdu feere ande ɗinen annabi ibrahima o roy ɗo dilla o ɗori o jamti ɗum o roy o ɗori o jamti ɗum o roy o wiyata allah hottirima ɗum na annabi ibrahima oyaaa ɓe ndara imanak watunde o faami allah hottiri boligo kam o andiki ɗo kande allah hoɗika wala ko watta fo oɗo hutini ala annabi ibrahima o jimmi o joɗi oɗo ñama joɓari mako je ko o joguino ɓe annden ndiyam ko mari no oɗo yara ha ɗum timmi ɗum timmi jonɗa kam hande ko ñaami wala ko yare wara nder désert o nder hande jareɗe wori se bannigo o sugli o yi ɗinguel mako bo ɗon a nangi ɗo saɓa mayo o jogga o dilla ɗo ha o teɓa ndiyam o wumo ha safaɗo o dilla ha marwa o yaha o tawata ndiyam o norto ha safaɗo o lasa ɗinguel o tawa ɗo maya o noro o dilla fay o yaha o teɓa fay o wala o norto wa o lara ɗuo maya bannigo ha yakere wonɓe feere o yi hande bana ndiyam ɗon ha ɗinguel o gata ɗoɗo maya oo tawi o ndiyam anononon fo mofti tan mofti goko feere wi o yimɓana goɗo ha ɗo o lorti o wari o tawayi goko o wiyata ɗumalaikaji
yewtawi hade wokkude ɗin gel lakal no goɗɗum waɗi ɗumɗude ndiyam hosto o wokkitini tan yoɓo yaɓi ɗo gel o kañum zamdan ɗo ay wona o warni ɓinguel ma so yari haye warti kadi hinɓe yahoɓe jaale o ɓeɗo caalo o yaake aranan ɓe gi colli colliɗi bo ɓe andi sina ndiyam ɗum wonata ɓe ceeni ɓe gari ɗon ɓe tawi debbo ɓinguel ɗo ay wona warti kadi jaale to gari fu jippo haaɗo keɓa ndiyam zamdan ɗo banni ha ɗum yetti zaman men jonta ɗo zamdan man ɗo ay wona ɗum andani koɗo yahi ni waɗo andi fakat zamdan man ɗo ɗum hinde kayeɗo nder désert ɗo ni ndiyam nanɗam puli nden bo kam heya duniyaru ndu pat kala yahoɓe o fadi yaranieɗa wartida jinnata o ay wona nder désert o honɗum woni ay wona na ɗum ha babal maayo wonata kana ha ɓen ɗo sakko wi waɗo maayo o ndiyam an jinnata ɗumɗude on ha nder wato hande jaare hanɗiyamnata no kella banni wa kada ni kadi se ɓawa man ɓe ismaila mo mawni ay wona o tei ay wona ɓe wiyata wakkere jurho banni yo tawi man bo annabi ibrahim mo wari ñande feere ha laara mo wari tawani se tawi debbo ma hofindiri ɓe debbo ko yawatama gorko ma jamma o jam noon gontiri ɓe gogo wulliti masin ɗum ɗon nder caɗele kada kada ko ñaame ɗo tali se annabi ibrahim mo wiyata to gorko ma man warti a wiya bo o sañja yonde saare ma to koko sañja dammogal sum ma banni ɗum nande nde ismaila ko warti debbo ko yecci mo oɗo fijo ni wari ɗo ɗum koɓe jiɗiɗa ko nde fijo wani ismaila faami kan so seeri debbo nden hande fay koɓe teƴi goɗɗo feere bo fay annabi ibrahima mo wara fay tawaymo tawi debbo ko ƴami fay debbo o boɓi banano o wawino ko ɗum ɗon nder sadiuma kaga kaga oyitoto gorko ma warta yamo sañja dammogal summa o seeri mo fay ha ha tokkata o nde o wari o tawi ɗum ɓe koɓiiri o ƴaɓiɗo wiyata alhamdoulillah min ɗon nder moƴƴere min ɗon nder fayru ɗum ɗon to gorko ma warta yo watta dammogal sumdu ma to mawnugo banni ɓe mbi ko waɗi wato debbo arande joɓiɗiɗam o wi o seera ɗum ɗo ga ɓe guettay allah soyde yettugo a se goɗɗi se wona guetto o nde nde hande no a woni fo a yetta allah wato tiɗa kata o bo ko waɗi o wi ande o jogomo ta o seera ɗum gam o yetti wi alhamdoulillah ɗum ɗon nder moƴƴere ani wa kaga kadi ha ɓawaman allah oɗi annabi ibrahima goma tuukawa o mayi kanko ɓe ismaila wona ɗo jango mana fiyanma wato yo mayi tuukawa andi mawdoka kuɗe bi wona hayoti ha gabanuma maliki mo fulamiɗo gabanuma ndimo kutugo tuukawa mahanu ɗonmo maliki wiyata kaji yaccani no noon ɗo wiɓe cañani ɗo yaaɗo warta kala lamɗo laamiɗo fa wiya ñiɓan jeego kala lamɗo laamiɗo wiya ñiɓan jeego yawarta sinukawaman ɗo sañja tan ko ay wona ɗum warta ɗo fijirde lallaa banni kadi ɓe hakkimu ɗon noon ɗu gannden ma ɗiɗo joni la yawmina haaɗa banaɗon ɗo wonno o wiyata annabi ibrahim e mbiɗum abulambiyayi nde o wiyata yimɓe ma ko abdoullah gonitine allah yimɓe ma ɓe nanni nder maɓɓe no ruudu wonno ruudu o wontutino yiite ha o sakkina annabi ibrahim wato o dullino o sakkinira makke yiite ma ɗum ɓamanɗe wuuri on seyɗano longini mo wi o waɗa piwɗo waɗa piwɗo ɓe sakkinira ɓe mbaɗi piwɗo ma piwɗo ɗo ɗon none ɗiɗi gotol ɓe mbaɗa ɗum bana konkol ɓe ɓe girla ɓe ha ɗum ɓe cattina piwɗo gotol bo ɓe nanga leggal on ɓe tira ɓe nangi leggal ɓe tiri ɗo ɓe jowa hunde ha ɗo nden to ɓe parti leggal man ɗo fetta hunde man dilla daayi to ni ɓe mbaɗi annabi ibrahim ɓe fetti ɓe cakkini mo hao ya o doko ha yiite bo on malayikaji mbati mo ha lawol wiyatamo miɗo mari taskara ma ɗo to woodi ko a yiɗi mi waɗani mi wallite de o wi malayikaji kayan kam wala haaji ama jamirawo andi miɗo yaha doko ha yiite gasi allahu wa nicmal wakil on allah yugulna anaɓi bardama salaman ala ibrahim wato allah wi yiite man ɓe waɗan tewol gol tobata annabi ibrahim banni wa kada en andi ibrahima yimɓe ma ko ndewan no labbi bawa ma ko ɗu labbi ma noon sehan o sorra bawa ma ko sorro o labbi ma ñande feere mo ndi julde maɓɓe ɓe dillan ha julde go te o wiyata ɓe kanko ñawɗo ini sakin te o jooɗi te ɓe dilli go o wari o hoosi sagdere o feƴi labbi go pat te o feƴiɗi o acci mawndu wooru se o hoosi sagdere man o ɓili ha dow daande maaro o jooɗi nde ɓe garɓe ɓe ɓerni masin mo soppani ɓe labbi maɓɓe wato woɓɓe feere mbiyata o derkejo wiyeteɗo ibrahima ɗo min ɗon nana o ɗon no wolwa inde labbi ɗo be ayde oɗo aybinaɗi tema wonan kanko ɓe gari ɓe ƴeyimo o wi kay nan kanko amma kanko kan no tammoto kam
wona labbiɗo wato mawduɗo nduɗo haaja on ndu yiɗa ɓe ndewa famari ɓe kawta ɓe maro ndu ɓerni ndu soppi famari man ɗo wona nonnoon amma ɓe ƴama ndule ɓe ƴamta ndule ɓe nana sei ɓe kirriti ase ndu wolwata ndu wolwata kada ndu wawata kuɓe hayru sappo andu fadda nuɓe chago banni waha kada kadi ɗo on sababu ɓe kosimo ɓe mbiya ɓe cakkina ha yiite ɗo annabi ibrahima ta ko o habdi ɓe yimɓe mako awana mo habdi ɓe yimɓe mako banni nourus ɗo noni mawɗo mabɓe wato hande ɓurduɗo keferako ma ubudullah o goɗitine allah ɗo ɗo woni nelal annabo en pat ɓe panaɓe ubudullah haɗo ka ɓe luray ko ɓe lurata ɗo ha sharia on amma ha haala goɗitingo allah ɗo ka ɓe pat ɓe luray goɗitine allah wattaguhu kule mo hafo igabahu kule yangada mako dalikum hayrum lakum bolwaɗu mon ɗo ɓuranano rewgo allah goɗitinama ɗo goɗitinamo ɗo numa antum alayhi dininta ko on goni dow mum min ibadati ɓe rewki allah sinami labbiɗo ni annabi ibrahima wiɓe in kuntum talamuna to on laati on ɗo andi al hayra hayru min gayrihi daga to tanamum woni charru to on ɗo cenniɓiɓe hayru ɓe charru kam ndewe allah goɗitinemo innama tabuduna min dunillahi gayrihi ausana on ndewata ko luuti allah ɗo ɗum labbi on wa takhluquna ifka non ɗo taa fewre tabuduna kadiba non ɗo mbiya fewre on mbiya inna lausana shurakau lillah on mbiya labbi ɗo ɗi kawtiɗiraji allah inna alladina tabuduna min dunillahi la yamlikuna lakum risqa hande labbi ɗi on ndewata ko luuti allah ɗo ɗi maranayi on risque ɗi mbawata risqugo on la yandiruna ɗi mbawata amyardugurum ɗo ɗi giska on fabetau o inda llahi risqa tefe risque ka ha allah goɗɗo to yiɗi jawdi ɗo o tefa ha allah o waɗa sababu nden hande o toro allah hokkama kadi jawmirawo woni risque o amma tana allah wawata risqugo goɗɗo wiya o risque to waɗima watta a risqua wato waɗu kaza a risquan voilà wato to ayiɗi risqugo kam maru sana'a ma ku nden wakkila ha allah waɗu sababuji a wakkilo ha allah a toro allah aɗaka a toro allah kam a tokko a waɗa do a tum aywanama toro allah dede wakkatiji ɗi ɗo a jaboto a torromo ɓe kalimaji ɗiɗo a jaboto a toro yimɓe ɓe a andi a ɗo seka bana waynen ka do a on jaboto ɓe torane ni on to a yiɗi heɓugo risque amma na a hoosa kuji ɓe karamdi a joma a joma a waɗa a wiya ha ɗum risque aywanam kañum ka ɗum wawata ato tana allah ɗo wawata risqu inna llah huwa razzaku do duwatin matin allah kam woni discoo amma se a waɗa sababu se a waɗa sababu a tiiɗa saabu en annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe tiiɗino ɓe jooɗaki nonnoon ɓe jooɗaki nonnoon en andi yake annabijo sallallahu alayhi wa sallam goota madina o en o hawri saabu en o dewɗiri ɓe ha nder maɓɓe man ɗo woodi goɗɗo feere ɗon o dewɗirimo ɓe saabojo wato saabojo man ni senna jawdi mum hokka mo o saɓi sam ɗugam o huwa noon hollamo laawol ndu banni waha kada hollamo laawol ndu wato abdourahmane ibnu awfo saɓi o eggi ha makka kanko o warti ha madina o warti o keso annabijo hoosi saabo en derɗiriɓe kañon aran ko annabijo arti waddu ha madina kañum ɓeñimugo juulurde wato ko himo annabijo sallallahu alayhi wa sallam nde o yetti madina kuuje ɗiɗi won o artiri wato derɗirgo saabo en ɓe hande yimugo juulurde ko ɗum hollata en ko ɗum hollata en kam aran kam narral kañjon woni hoore wato yimɓe to ɓe kawti to ɓe nderɗiri ɗo na ɓe narri to ɓe nderɗiri ɗo kana haala timmi wala ko a ƴamata to narral ɗo kañum hokkata yimɓe sembe nden diina aywana wato on mara diina nden bo on narra ɗumman ɗo kañum waɗi annabijo nde yetti o warti o yiɓi juulurde nden o derɗiri sahaabo en bo wato bal wigo mare diina mon labka jogue e bo kawte bo narre nden on maran sembe ni annabijo waɗi ha madina nde o yetti nden abdourahmane ibnu auf ɗo annabijo derɗirimo ɓe sadou ibnu rabi nden hande sadou ɗo bo marɗo jawdi masin sadou man wiyata wato senna jawdi mum reeta hokka mo ha nder rewɓe mum bo o laaramo o yiɗi fo seera debbo man to eddake o haɓɓana ɗum o tewa o yiɗiɗi fo yiɗa allah barkiɗinan on man jawdi mum ɓe hande yimɓe mum fo amma kanko wala haaji hollamo laawol luumo ko en ɓolwan ɗum ha en paama sahaabo en ɓe tiɗɓe kamɓe ɓe kuwan allah fafto ko inda llahi risque tefe risque ha allah goɗɗo muminijo jooɗata ko lumnidira juuɗe aywanam se tefa wato tefa risque man allah ceeniɗo hokka ɗum wabuduhu ndewemo waskuru lahu guettemo ilayi turjauna hama ko on lornete to on maynama way tukadibu to ni on pewni ay tukadibuni to on pewni yam ya ahla makka ya onon yimɓe makka ɗo wokar kadaba umamum min kablikum ummatoje feere ɗe artino on na kanje bo ɗe pewni no min kablikum arti yam ma ala rasuli illa albalagul mubin wala ko woni dow nelaɗo kam koyena yettingo nelal wato yettinol laatingol bangugol tan
alibnahul bayin wa to hewtin kilatuji banguki fi hatainil qissataini ha qissaji dido do didi qissa annabi nuhu be qissa annabi ibrahima do wato hander qissaji man do tasliyatul linnabi sallallahu alayhi wa sallam dum munyitin go annabijo banwi go to himbe wa pewnima da annabi nuhu jodido duubi duudi ha der himbe mako den be pewnimo annabi ibrahim da ande ko himbe mako badimo fadbo e fadbe muyi albu muyu banwi go banni munyitin go annabijo sallallahu alayhi wa sallam wa qala ta'ala allama gido fi qaumihi hayim be mako wato himbe annabi ngayona hayim be mako wi awalam yaraw kayfa awalam yaraw kayfa yubdi Allahu al-khalqa thumma yu'iduh inna dhalika 'ala Allahi yasir قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. قال الله تبارك وتعالى alla bangi do ya alam yarau kayfa yubdi Allahu al-khalqa thumma yu'idu wa ta mufassir mani wa qala ta'ala fi qaumi alla bangi do wi ha yimbe annabi jo muhammad sallallahu alayhi wa sallam alam yarau yali ka bangi ay biliya wa ta'i ko bo alam taraw yanzuru bi darai kayfa yubdi Allahu al-khalqa no alla fu iri taklena wa to be anda de no alla fu iri tagdina wa bi dhammi awwalihi wato beturugo aran mako wato yubdi wa guri abi fatihi bo jangirama bi fatihi bo yabdaugo min bada wa abda imbe nahu mbiata wato to latake asli fiili lati rubai do kam harfere mudara do turak wa bammu hu min aslihi rubai mithlu yujibu man ajaba dai wato kanyu wiyen wato yubdi be yabdau min bada be abda onbe kosin ibtida'an wato wabda bi mana ayakhluquhum dipat bi mana wato ayakhluquhum ibtida'an Allah do tagabe iga fuddugo thumma huwa yu'idu den Allah wartira tagdi wa nayil khalqa tagdi kama badahum banno fuddiribe inna dhalikal madhkura min al khalqi andu inna dum do ibde takki al awwali arande iki Allah tagino bi adama be takle man fu iga model maji wala no wasani be tagol didabol wana lorni tigobe ado model ma be no be gonno do man do Allah yasir dum koydum ha Allah fa kayfa yunkiruna sani no be jankirta torni tir no be jankirta dum wato ngam bi adama be so de akilo wato o jaba Allah on tagi takle de kam yake de galano sam model maji wala wato mana sura no de goni jonta do walano bi adama do walano sura ma ku bana jonta do o don no dari ciri ha be kosde didi do den Allah wadi mo do non bana baba ladde do de model mum no woni do walano Allah wadi dum non non bana nagge do de model mum no woni do walano nane Allah wadi non non den do ka bi adama jabi amma wiya mo to dum mai dum lorto to fayna Allah lorna dum non woni wiya kay do bono wadirta kanjon Allah wi kadi no be jabiri tagdi arande den di dabri ka be jankiri kato ha bi adama kato hunde do no mari model ka wadu model mare man lorni tan aka ni wi hoy gona ko ngam ha Allah ka dum parfum fa yakuno wadirta to do no man be hakilo jonta yake mota ande Renault walano to be mbi ma wadu mota Renault na ifata no way
anda amma de mota renol wadama to en bima renol man je kaza wadu je kaza ni na foti wada hunde fere asudi na kode reji atana wada irin je to man ayi awada irin majum to en bima wadu hande sura mota sabiyam na wada na ata wada ay nanda be man na kanyi uri hoyi wodi inda to wala do en bima wadu man wi go bani amma Allah ka dum farmajum ku fa yakunu hurata kata wodu igaran model majum wala ma wadi sakolorni to dum hadu tandi majum kul siru fil ardi wa tawiyu ganki halis bi fanzuru ndare kayfa bada al khalqa wa alla fuqiri tajdi liman kana gam lakum hawan ma yesu ma den wa ma taw mu mayni be thumma allah yunsi an nashat al akhirah den alla chini do yong tawato yong to ragare wato do taga tag bi ragare maddan wa kasran wato nashaha nashata do ma sukuni sini nashata be nashaha wato kan yoy maddan wa kasran wato on dara yimbe be Allah tagino den hande o mayni be non non wato o tammi ummitin gobe bo dum mando inna allaha ala kulli shay'in qadir Allah ka bawdo ha do kala hunde fo minhul bad wa riyadatu hadal ko Allah wawi wawi futugo tagle e bo lornugo de fu wartirade banno de gonno to bawo de may wato jawmirawo cheni do o tagi tagle de pat o wadi kuje de none fere fere der bawde mako wato kala kungel fu be no way to laari takle Allah do wato kuje fere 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 ko dum fu be no way nden dum pan majum ande be ajalji majum kala honde fu to ajal dum wadi dilla nden yala mare dalgal ummitina dum kadi to kita wadi timmi dum pan majum o nyaaja dum dum warta wato dum wala sedi adama be ginnawol kana dum moto kayum ko ha dum moto wanon kadi ma ha aljanna ko bo hayite banni to lorni tawo إن الله على كل شيء قدير ومن البدء واليعاد يعذب من يشاء ويحم من يشاء وإليه تقلبون الله شين دو دو يانغي تا ديدي مو موي يبو تعذيبه يانغي كيدوم ويرحم ودو حين بما يشاء مو موي رحمته حين كيدوم وإليه تقلبون هما كون لورنته تردون ولورنته باو ماي كيمون دو ودو اني ان الله تاغي تاغليدي o maynan de bo lorna de hama ko nen o wiye yo adibo en sha wa yakam wa sha wa en fama al janna do ni te do wato al janna do ni te do ase hatta le man de ngari de jodi haddu ya do hado on de tefata kadi bi adam be ginnaji do hado be tefata al janna ko yite ma on jona allah holli en wodi al janna be yite kadi yo adibo en sha wa yakam wa sha wa ma antum bi mu'jizin on la taki bon dado be allah mi rabbakum jabbu izina rabbakum la taki on dado be jawmirawo monade zaati mu acci jokkita gono hewtoto on ato alla cendo hewtoto on ban wigo tata on nana de alla do mari yite do mari aljanna do wi yite man na on doggandi on doggano on dada on wi en wada taako wala on jata on dada alla nangano wama antum bi mu'jizina fil ardi la taki on dado bi jawira wa halis di wala fi samai wala ha asama law kuntum fiha ton gonan no ha asama man sakuma asama man na on gonata ton ay la tafutuna hon dada tamo wama lakum min dunillahi min wali on gala hande tana alla do on gala wallo yamnaukum hado won min daga to yangada alla wala nasirin on gala ballo wo yansurukum wallo min azabihi do hisa on yangada ma wala wal ladina kafaru bi ayati llahi wa liqa'i والذين بين كفروا فيفنني بآيات الله آجلا ولقائه بيقتل الله واتو بجانكري دانغال اي القران والبعث بجانكري آجلا بني القران بجانكري قتل الله بكجوني امغا اولئك يسوع من رحمتي بكم بتيجي كاهنا يا اجلنا تيوني الجنه اولئك لهم عذاب اليم يا ثم يدوم مريان غدا ناوناكا دي عذابها القران to wari fa dum yanga da yite nu fete be ma sina azabu wol gonno ngol ha suratul nur se kangol wa hawe no wale shan azabu ma ta'ifatun min al mu'minin hatum kam hatum dum ko ci on hatum ka dum bocci amma ko nurdi non pat to azabu wari ha alquran dum yanga da yite nu forte be ma kullu azabu fi fa ta'dibu illa bi wale shan fa aywa nam fa zaka darbu hatum ka dum bocci wede no wato yanga da ma e man do ولاي كلام عذاب عليم بما ينغد ناونا كمولا ناونا كغال على قيد في قصه ابراهيم حديث النبي ابراهيم فما كان جواب قومه فما كان جواب قومه الا ان قال اقتلوه او حرقوه فانجاه الله فانجاه الله من النار إن في
في ذلك لآيات لقوم يؤمنون وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. قال الله تبارك وتعالى اللهم يدوي الله يتفما كان جواب قومي جواب النبي إبراهيم لا تاكني جوي بنغوري تني الله لا قالوا ابتلوه سيب انبياء تنباري متن أو حرقوه كوبن غليه فانجاه الله الله اسمه من النار الدئيت أتوى بساجي النبو يندو goɗɗo mallum jo rontunoɗo kuuɗe annabo en bo o faman kadi dede a se kuuje ɗuɗɗe tawan mo ngam tawino annabo en bo waajoto yaake feere ɓe piya mo waajoto yaake feere ɓe nanga mo waajoto yaake feere ɓe kuɗa mo waajoto yaake feere mbiya mbaremo wala no waɗata ga ɗum tawino annabo en kanko bo ronti annabo en se ɓe mbi mbaremo aw harri muhu ko bo hande nguleemo kañum waɗi kadi se goɗɗo wato waajotoɗo se o laato o pintuɗo masin yimɓe ɗum ha goɗɗo waajoɓe ɗum ha ɓe nanana ɗum ɗo hunde wande hoyay aywa nam annabo en ɗo en dara nde duuɓi annabi ibrahima annabi nuhu ɗo duuɓi ujunere en nani capaye joyi on wala paɗo ɗo waajo yimɓe amma ko tokki mo famɗi annabi nuhu man ɗo ni jemma be ñalawma o wangina o lora o ñukkina wato se goɗɗo waajo o se mara none waajo kadi ɗuɗɗe se hande goɗɗo taskito aywa nam aran ka goɗɗo waajo o ka se o janga ka se o janga ka tawa ngam to o jangay tan o waajoro wala aywanaam ɗu goɗɗo to o janggay o wiyan ha o holla yimɓe boɗɗum o anda boɗɗuman o holla ɓe kalluɗum o wiyan ha o haɗa ɓe kalluɗum o haɗa ɓe hunde woode nga o anda en andino qissa hala goɗɗo mo mbarino yimɓe capanɗe jeenayo e jeenayo nden o wari ha goɗɗo rewo o allah mo janggay o wi mo mbari yimɓe capanɗe jeenayo e jeenayo useni woodinomi tuuɓirana oɗo go wimo kay wala yimɓe capanɗe jeenayo ambari goɗɗo goto ma to goɗɗo mbarina dumoto ha yite sakko capanɗe jeenayo jeenayo kay wala so ɓerni o mbari mallumjo man bo na mallumjo kadi rewowo ɓerni o mbari rewowo man o siji temerre o wino nastani yide ka o boyimo kadi o nettugol ka o mbara ɗum tan ha holla en to goɗɗo janggayi o anda ko wiyat aywana wato banñigo oɗo sali yeyi ham modibo yeyi ƴamti ɗum nden modibo wiyatamo a tubuga ɗon tuubu a dilla bo a egga ha lesdi ndi a yeddi allah ɗo a hoota lesdi gondi feere on kadi o waɗi baniman bo tuubi oɗo dilla ono maayi ha laawa on jawmirawo ceniɗo waɗi malayika en ɓe ƴiiso ɓe ndaara ha o yaata be ha o ummika to ɓuri ɓadaago wato ɓe tawi ha o yaata ɓuri ɓadaago on kadi malayika en ɓe hinna e ko si yonki maako malayika en man luurino ha dow maako ɓe yangada mbi kañum posata yonki nga o nda gedde ko waɗi ɓe hinna e bo mbi kañum won allah umri wato kiitoɓe malayika en gara kiito e dow banni woɓɓe feere mbi yaake man ɗo ha o dari ha o maaya ɗo on allah waɗi o doqori heɗ wakkere o yaata amma o ɗon no ha caka cak se o doqori o ɓaditi heɗ wakkere o yahanno go nde anniya mako ɗo woodi tuumu mako ɗo woodi hetton go se ɓuri ɓadaɗo woɓɓe mo mbi allah wahi leddi on wi hetton man ɓadi banni wa kaga kañum to goɗɗo janggay kam no hollira yimɓe diina ka wala se jangge se goɗɗo jangga nden to o janggi man ɗo ma derɗiraɓe ɗum boyay o janggi man ɗo fo to o janggi man ɗo se o tiima qissaji annabo e o anda kamɓe ɓe no ɓe tollirno diina ɗo ɗume tawino ɓe ɓe kaga tawiɓe kan no ɓe mbaɗi o hefta to goɗɗum feere o tawaya qissaji annabo e o warta ha qissaji sahabo e o tiima ɗon bo o laara tarifji maɓɓe kamɓe bo kaga tawino ɓe o fuɗira ma ɓe qur'anu taw o fuɗira ha qur'an taw e mbi kadi e mbi qissaji annabo e o lorto hadise annabi o laara o lorto o warta hadisaji sahabo e o laara o lorto o warta hadisaji moji mawɓe ɓe bana imam maliki en kamɓe fo ɓe giidino ɓe muskilaji hada wonu maɓɓe nandi imam maliki e jawi borawano ɓe fitina waton haala aywana haala to goɗɗo kamɓe waton sappanake ardiɗo to dolaa ɓen ɓe canji masala man
sungulla himbe nonata fere bawo subaha fere bawo asira fere passe a hefta a hefta dede ko toy fu dede no wonata banni waka za kanyen dikugal cangal don ha do modibe himbe be dabiaji fere fere gikuji fere fere nokuje fere fere lesde fere fere ha wara hawra be awolwa na be nana ne kam wato seto ataski masin seto amari taskara dum hoyay den hande ko kuse goddo anda ko be bo be dede yakeji mum hage be de limti do de limti bana jawu en jawle bana modi be bana ardi be do bana hande be jangay do be pat wajuji mabbe hawtata noy to be jillotiri to be ngari be jillotiri do bona se a hefta fayin no a wadata be ngari be jillotiri do fu se a hefta atay ha babal a wajoto do modi be don don jawu en jawle don don be jangay don don ardi be don don to a wi a wajo tondum be jangay do be famata to a wi a wajo les dum modi be do kama be umo kambe be dilla be ngay ko a yeccata be haton ko be cali on to irim dum do passe a hefta a hefta na wadata to a lati a wajoto do ka sungulla mawdo tayma sede a mara muñal bo kadi on jobari ma kam jobari ma kam muñal kadi en mbi haade mbi ugtuluhum baremo aw harribu ko bo ngulemo fan jawo law Allah ismo minan nari de yite allati gazafu nge be cakkini mo der mum fi ha der mum bi an ja'alaha alayhi bardan Allah wadi nge dum pewol ha do annabi ibrahima pewol man wa salaman e jam wato Allah wadi pewol man gol jam to Allah wadi no pewol no non tan torranno den wadi pewol man bo gol jam inna fi dhalika ay fi ay in ja'ihi minha wato andu wa isnugo mo ha yite nge la ayatin dum ayaji hi adam ta'thiriya kanyi woni soyde battidin go yite man fi har mako do ma iza mi awtaade bo e mawnu kimaage ge huppa ma hange duudi den bo ge wulay bo wa ikhmadi ha e nyifuki nge dum do fat dum ayaji Allah wa in sha'i rawdin be yomtuki nawre makana babal yite man wonno fi zamanin yasirin hadha wa nuru bo famardu umman do wato dum aya Allah diga min har yimbe yuminuna nuqinobe yusaddiquna gondinobe bi tawhidillahi be goritinki Allah wa gurrati e bawde mabbe li annahum gamno kambe al muntafiuna won na fitortobe bi ha be aya jede wa qala inna mattakhaztum jangina wa qala ibrahim wa nabi ibrahim wiata inna mattakhaztum min dunillahi awsana kon jogiti ko duuti Allah do dum labbi on ta'buduna on don de waji wa ma do mufassiru men wingol masdarin kewon wato mawaddata bainikum wato dum yide hakkunde mon khabarun dum khabar wato in khabdum khabaru inna wala qira'atin nasbi wato to en jayri do qira'atun nasbi bo wato do mawaddata do ka mawaddatu on en bido to do khabarun do mawaddatu bainikum wato dum yide hakkunde mon wato nen dum khabaru to en jayri do mawaddata bo nden bo hande dum mafudul lahu nden wa ma ba'da ay wana wa ma do den lati kafangol nantowol inda kadi gol hada dum kugal almana no dum wonata tawadattu mala ibadati awato on gido tiri ha do rewkiri fil hayati dunya ange dam dunya wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd nyalaw mare dal ngal bo yoga wondo heflano yoga yata barrawu gadat minal bay ardibe ho hobbe be barro daga to tokkibe biya minin kama kanu yana ya'buduna ko wa yal'anu ba'dukum ba'da yoga en mon bo lana yoga yal'anu al-atba'ul qada tokkibe go be lana ardibe be tokki wa ma waakum masirukum jami'an so idol de monon fu modon an naru yite wa ma lakum min nasirina on gala wallo be mani in hado be min naru yite man alhamdulillah اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله وعجله منهما لما أعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله وعجله منهما لما أعلم اللهم أحسن عاجبتنا في الأمور كلها وأخذنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة Yeah.
والسلام على رسول الله. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واغفر لنا فانك انت الغفور الرحيم. اللهم ارفع عنا كل مصيبة ان شاء الله. اللهم ارفع عنا كل مصيبة ان شاء الله. اللهم ارفع عنا كل مصيبة ان شاء الله. اللهم ارزقنا وبارك لنا فيما رزقتنا وبارك لنا في ذرياتنا. صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سورة الأنكبوت
musa billahi al-kubiru ha'ara sabbaku al-hariha al-basajun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.